Vous imaginez, haray no faamirɗon ɗo ni, ka ɓe woni ɗo, ko ɗo ɓe ñallata, ko ɗo ɓe waalata, wo maa ɓe yi'a giɗal maɓɓe en. Tant que ɓe yi'aali ɓe, ɓe iwataa ɗo. Wo si ɓe iway ɗo, sago maɓɓe ko fure maɓɓe on iwata ɗo. On yi'i ka poore hun ko ɓe waɗi ɗo, wo ko kasange maɓɓe ɗen woni ɗo. Hara si ɓe maayi, ko ɗum ɗo ɓe ɓornete. Haray wonɓe suivre ni assistance humanitaire d'urgence, haray hannde kadi on est face à une situation vraiment préoccupante. Haray ɓe neeniraaɓe men ɓe sutiɗon ɗo, haray ko neeniraaɓe meɗen wonɓe senngo Kurula, ɗum ka commune urbaine Labe ɗo. Haray noon, e wii kumpite ɗe men heɓiɗen à travers les riverains, hoɗuɓe ɓen sera ɗo, parce que ko ɓen woni ko attiri attention amen on, fii ko fewti ɓe neeniraaɓe men ɗo. Haray waɗi wano jonte, waɗi wano jonte heewɗe, e wii woɓɓe maɓɓe haray ko lewru ndu woni arde ɗo. Haray ka yaasi ɗo ɓe woni e waalde, no sitorɗon ɗo ni. On yii ɗo, haray ko o saaku sukkar ɗo woni ko ɓe weƴƴiti. Haray hiɓe mari ɗo e poore hun, kun ɓe awlotoo. Haray e wii non kumpite heɓiɗen, ɓee ɗo neeniraaɓe meɗen, ko geɗalɓe maɓɓe ɓe hatti gila ko neeɓi. Ko ɓen giɗalɓe maɓɓe ɓe woni e ɗaɓɓutude. Ɓe holli wonde ɓe ñaamataa, ɓe yarataa, ɓe yahataa hay e nokku haa ɓe yi'a ɓen geɗalɓe maɓɓe. Haray on yii no ɓe woniri ɗo ni, koman e leer. E wii kumpite heɓiiɗe ɗen, ka ɓe arnoo ɗo, hari wonaa ni o état ɗo ɓe sifori. Hannde on yii ko honno ɓe horori. Haray tippude ko tawata kon, ɓe alaa jaɓude ñaamude fes. Hay si ɓe okkoraama ñaamete, ɓe jaɓataa nafagol. Ɓen na ɓe nafotaako, ɓe yarataa, tant que ɓe hiitaali ɓen ɓiɓɓe maɓɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe men non ko homto, hombo anndi honto ɓe woniri. Woɓɓe no wi'ude, goɗɗo e maɓɓe no Konakiri, haray ko rewɓe ɗiɗo. Haray fewndo saa'i ɗo ko waawata wallinde ɓernde ɓee ɗo nde wo, ko si tawi ɓe yi'ii ɓen ɓiɓɓe maɓɓe. Ndiyan si arii, si tawii ɓe imminaaka ɗo, ɓe forsaaka, ɓe iwataa ɗo. Ko ɗo ɓe wonata haa si niɓɓi, kawtal ngal ɗo ara jeeja ɓe, fii yo ɓe iwu ka yaasi ɗo, ɓe naata ka suudu. Naange no nge wa'i wo, ko ɗo ɓe waalotoo ɓe suddoo, haray ɗum ɗon ko ɗon ɓe woni. Haray ɗum ɗon non ŋakkinay cellal goɗɗo, hay si tawi ko sellu naa fii non no ɓe sifo ɗo ni. Biro, naala e mon, yewton moƴƴa nani. Onon ko honno maakite ɗo? Husaynatu Jallo. Ko honɗum addi on ɗo? Fii paykoy mon koy addi on ɗo. Koy paykoy mon ko honno ɓe wiyetee? D'accord, oya ko Madinatu wiyetee, ɗimmo on non? Oya ko Laminatu wiyetee. Ko honto woni ka mooɗon onon? Ko Kubiya iwɗon arɗon ɗo? Hein? O woni Labe ɗo. Ko ɗo wonɗon. Ko honto daakinoɗon adon hewtude ɗo? Gaɗa Puncum. Ka hombo, onon e hombo wondunoo ton? Onon e? Ko ɓe tugee wonɗon ka muuɗum. Ɓe luɓu on ka on luɓu? On luɓa. Moodi mon non? Moodi mon ara non on seeduno hari yumma mon e bon mon no wuuri. Après ɗum ɗon, moodi mon ɗimmon ɓe feƴƴini. Ko ɓen ɗon e jibinanɗon ɓe jiwɓe ɗa ɗiɗo. Gorko ara non heɓanɗon ɓe ɗa ɗiɗo. Gorko ɗimmon o heɓanaali ɓen ɗon. Hannde hannde non tigi tigi on hiɗon ɗaɓɓutude geɗalɓe mon ɓen. Ɓen ɓe seeduduno e muuɗum. D'accord. Non woniri. Eyi. Ala koy so a nani goɗɗo no waɗi ɓiɗɗo ma, immo daroɗa. Kippa haa a tawa a fooli. An haa a foolaani. Anndo fuu annda moodi a etike ko na ronki. Donc moodi mo wallitaaki on ɗaɓɓutugol ɓiɓɓe ɓe. Ɓe wallitaaki. So on tino wuuri ma si wawi hara humpitoto, d'accord? Haray ko ɗum wonde wallindirde biro. Naam. Kala hiiɗo vidéo ɗo, anndi ɓe neeniraaɓe men ɗo, ma anndi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, nokku kala ka ɓe woniri. Yo humputu ɓe, holla wonde a tigi tigi on, yumma mon hino ɗaɓɓutude on. D'accord? Haray ko ɗum wonɗen ko toriɗen jamaa moƴƴa fonno en fof nokku kala ka ɓe woniri. Haray ko honɗum woni ka poore mon ɗo? Yaltine men hoolo fii ko honɗum woni e nder kun poore mooɗon. Vous imaginez, haray no faamirɗon ɗo ni, ka ɓe woni ɗo, ko ɗo ɓe ñallata, ko ɗo ɓe waalata, wo maa ɓe yi'a giɗal maɓɓe en. Tanke ɓe yi'aali ɓe, ɓe iwataa ɗo. Wo si ɓe iway ɗo, sago maɓɓe ko fure maɓɓe on iwata ɗo. On yi'i ka poore hun ko ɓe waɗi ɗo, wo ko kasange maɓɓe ɗen woni ɗo. Hara si ɓe maayi, ko ɗum ɗo ɓe ɓornetee. On yi'i, wo tanke ɓe yiitaali ɓiɓɓe maɓɓe, ko ɗo ɓe waalotoo, maa haa lajal maɓɓe huuɓa ɗo, ɓe wondi e kasange maɓɓe ɗen. Donc haray ko e wallito ɓe, ɓe hetta geɗal ɓe maɓɓe ɓen, fii Alla e hooti Annabiijo, nokku kala ka suivirɗon vidéo ɗo, wallitoɗon ɓe neeniraaɓe meɗen ɗo, ɓe humpitoo fii ɓen ɓiɓɓe maɓɓe, si ɓe wuuri e si tawi ko ɓe woni wo, ko ɓe woni, fii yo ɗum waaw newaade. Merci infiniment, e innde Assistance Humanitaire d'Urgence, haray meɗen hoolori faamu jamaa on fof fii wallitagol en ɓee ɗo, ɓe hiita ɓe geɗal maɓɓe ɗiɗo. Haray kono ɓe maakete anndinti non, oya ko Madinatu, oya ko Laminatu. Merci une fois encore de plus, on faami, haray ko ɓe wona ɗaɓɓiteede. Au revoir.